weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to lekseyba gorgolo to belle ndendi to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baali to tulde baali to seyena wuuro mawlo seyena gababi to wajjo bosoyaɓe to sinthiane gourdiuma to darou salam to sinthiane samba thillo ko takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tijane mama siley ba to moderna ha to galle makko sama sa kilinkara kayide ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie armé leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe jaltini eɓe tourni film goto mo hojomaji ɗiɗi woni minute aji ɗiɗi ɗum noon koko fati kay no ɓe dirdirno ɗina terroriste uji yaltunoɓe e nder kaso central mo Nouakchott guila kay ndeɓe tariɓe ha ndeɓe nanguiɓe kala to leydi Sénégal ɓoyata recensement général fuɗɗo e nder leydi he ñande aset noon ñande aset jeegoma lewru gonɗen ɗum Matal Sylla ministre leydi ndi ma ummono ko fati e caravane sensibilisation famminde yimɓeɓe kay ko fati e oɗon recensement to leydi Mali ko ñande 17 lewru juin darto ndu ko nden tigui wonata ñalawma sumgoji taw ko sumgoji memtorgal tunnorgal leydi ndi woni référendum to leydi Burkina Faso kono hoorejo leydi ndi capitaine Ibrahima Traoré o yalti tigui e deƴƴere makko talata o yalti e deƴƴere makko e télévision nationale leydi ndi ha e télé privé kala haalde kay ko fati e sécurité leydi ndi ha tenti noon e wargo wannogo e nder wuuro witengo Karma bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren ɓatake langal hono musidɗo men biteɗo Amadou Harouna gorko mo Boutanda mo Allah joƴƴini hande e nder leydi France ene waɗi langal mum faade dendagal julɓe kala ha tenti noon e tawateɓe nder falde Sehil Baby e nder guiɗi maga ha tenti noon tawateɓe e nder falde Boutanda kanko Amadou Harouna omo majjira mbiɗen kolce ɗiɗi hen holsere wotere ko ñale wiige nayire duñgue ha hebbini tawa ko rane tal holsere ɗiɗi ɓer ndene ko wiige tawa ko wiige soye ngene hoore mum koko duñi kolce ɗiɗi ɗe kala noon eɗe mbaɗa jalogal makko noon ko gallaɗi burgal kañƴi ɗiɗi foof ɗi jala koto banggue ñaamo ɗi jala hen gallaɗi burgal tawi kadi jeygue ko jeygue heese ɓooyani koɗi cuma joni walla mbiyen koɗi jela fay joni timmani tawa yontere kolce ɗe noon ko kolce kese ɗiɗi kala ko kese ɓooyani ko soodiɗe ɗum noon omo ñaagui dendagal bandiraɓe kala bawɗo yiide ɗe nde wawata jokkodirde e koreji makko wawa jokkodirde e ɗeɗo tongoɗe so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie walla jokkodirete e nder leydi Mauritanie ko biyeteɗo El Hadji Mourtada gorko mo Boutanda numéro mum téléphone ko 46 49 49 50 walla kadi kala jiiɗo kadi wawi jokkodirde e makko kanko Amadou Harouna tawateɗo to leydi France numéro makko téléphone mbatta ko plus 33 610 57 58 13 omo ñaagui bandiraɓe kala bawɗo yiide walla bawɗo laktede ɗeɗo kolce nde wawata jokkodirde ɗiɗo numéro uji eɗen ñaago Allah tan yo Allah hollidde tawa eɗi kiisi eɗi jaam yettini ɗo ɓataki o noon ko musidɗo men sehil men ene wiye Amadou Harouna gorko mo Boutanda mo Allah joƴƴini hande e nder leydi France
ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalwal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ene yawrane worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda muuɗa hirda ko leɗɗe goraguɗe ƴettata joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutoriɓe ɗum sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗen leɗɗe sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men tippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usra bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wonema ha mbiya yoni so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu jugoyoɓe ditte listikar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo wadde listikar noon saɗa yiɗi neldude kalis waɗanede listikar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum wonde base makko to nakchodne golle ne tawi ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko musidɗo tedduɗo funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena on jaam woni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko en tokkordi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo ɓandu musoru koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum joguiɗo AVC cardiaque ɓandu jaaɗoru wuloru joguiɗo caɗele diabète eko fati hen kala sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ko ha kono ha ko wargani ala effet ala rewam a yarat aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala kala ko bonnantuma haydara goɗɗum e ɓanduma so wona ko moƴƴi tan ma sa yiiɗi yaade to site gorel tayya janggana hoorema ha ɓerdema ɓuura hoolade jahata koto page internet mbaɗa www.gorelteye.com ma yiyen toon hoore maɗa kala sa yiiɗi hebde tonggode gorel tayya beele mbawa hebde ɗuma wattu woɗɗo joni joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngaydo mbatta ko 77 128 23 46 walla so tawi koto leydi Sénégal Dakar marché Zengue jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye 77 426 68
04 so tawi koto Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗena ettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawnde sappo eɗen goni e mawnde joyya lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoɗen l'armée leydi Mauritanie ɓe jaltini film o ko minitaji ɗiɗi woni hojomaji ɗiɗi moɓe mbaɗi ɗum noon taw ko wadde régime woni tigui rabbikinade tracte woni tigui no ɓe diddirno ɓena seɓɓitiɓe taw ko terroriste uji wonnoɓe nder kaso central mo Nouakchott dognoɓe kaso no ɓe diddirɗumen kaye ɗum wonno koye nder lewru mars yawtundu to ndu film o noon fawama e télévision nationale mo leydi Mauritanie biteɗo El Mauritania ono mo hollira noon ko ɓuuri jallude e no ɓe dewdirno kaye ɓen seɓɓitiɓe no ɓe dewri e men koyngel guilay enquête aji mabɓe haaɓe mbawi yiitude ɗumen e pellodiral ɓe mbaddi hakkude mabɓe e nder fande lem seydi e nder film he kadi ɓe kulliri hen wonde kayde ɗin kaso prisonnier ji woni tigui seɓɓitiɓe nde ɓe jaltuno kaso pellodiral ɓe mbadduno e garda joguinoɓe nden ka e kisal kaso o hano ɓe mbarduno goto e ɗiɗon gardeji film o noon yalti kay koye saaha kay Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi nde waɗanno décoré ɓena dadiɓe taw ko darinoɓe nder darde yiitude kay erdude ɗiɗon terroriste uji haaɓe mbawi yiitude ɗumen yoga e mabɓe ɓe mbaɗi heddiɓe ɓe teeɓi ɗumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ambassadeur ha leydi Chine joɗaniɗo Chine e nder leydi Mauritanie o rokkiri ballal guura ñande ɗiɗi lewru duujal gonɗen du faade ɓesgu wuuro wiyetego wuro wiyetego El Berbouchia tawatego e nder commune mo Agjet e nder wilaya mo hoddela harbi ballal ngal noon ko temedde tati koli walla mbiyen temedde tati kit alimentaire taw koliji guura hena koli kala woni e muɗum ko sac maaro wondude e sac sukara mo 5 kilo e bidon nebam mo litre uji ɗiɗi wondude e sasiji joyya macaroni tawa hen sasi kala ko kiloji ɗiɗi piccal joyya tawate hen ballal ngal noon ɓe ndewni ɗum koye juuɗe maire commune gomino biyeteɗo Brahim Abdallah dow inde commune o kala noon kanko Brahima o holliri hen weltare mabɓe mawde no fewi ɓe jetti ɓe jarni laamu leydi Chine ha tengti ɗon e ambassadeur mabɓe joɗaniɗo ɓe ɗo e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen coalition espoir Mauritanie ko diɗal landaji lunda wite noon diɗal landaji rundade ndimɓe doole mumen e oɗo saaha joni ɗiɗo sumgoji ɓe hollirama noon ɓe juɓɓinino meeting mabɓe molanteɗo Allah ñande talata ɗiɗi lewru duujal gonɗen ɗo to Sebha legal Sebha sara cinéma sada ardino oɗon meeting noon ko kadiata Malick Diallo noon gembiniɗo kay e oɗo saaha joni yidde ardade mairie nde Sebha e sumgoji tijjadi ñande sappo e tati lewru duujal ndu gonɗen du koye couleur noon coalition espoir Mauritanie 2023 ko dow hen o gembi ko meeting mabɓe gadano moɓe mbaɗi tigui nder Nouakchott dendagal noon staff diɗal ngal kala e candidat ji mabɓe e nder Nouakchott kamɓe kala ɓe mbawi notitade e nder oɗon meeting e nder meeting he noon kadiata Malick Diallo nde ƴetti
jeeɗi konngol o erima kanko o jeerima dendagal sebhanaɓe yo calo kay addanede candidat mo gandata ummi ɓe gandata fayi ɓe jippine e dow mabɓe yoɓe cal ɗum ha soroladde o holliri noon so tawi kay ɓen ɓe jaaɓi ɗum ɓen suweteɓe so gari kay caggal nde cuuɓa taw gonani e leeɗe he so woteji ɗi ɓenni ɓe jitta jomumen ɗum noon mo eroɓe tan wonde kay nde ɓe cuɓoto kala moɓe gaddante candidat kay yata ko moɓe gandi kanko kadiata Malika Diallo kadi o holliri wonde laamu ngu ene welsini no fewi sebha no ene welsini leegal sebha no fewi e wiide kay wonde sebha ko leegal bandiji ko leegal kewgal hoɓɓe woni étranger ji ko leegal kala nde sukaɓe jalti o holliri police yewi ko ramasde jomumen piya jomumen suka sebha noon ko leegal kadi o holliri nder sebha ne tawe hen jeere leegal ko jeere to marché F woni tigui jeere lumde to tawete o wi oɗo image kala ko image mo yiiɗi momtude ha laaɓa e nder sebha so tawi kay ɓe dokkimo hoolare ɓe mbawi wotandemo o holliri kay mawo daro o fewnita sebha hano hannirta ni saabu o holliri e nder leegal sebha kala ndungu kadi so toɓoji gaari kala ndungu yimɓe kewi ko dogde galleji men ha laaɓa saabu leegal ngal heewi wonde koye yoolayde ɗum noon foof ma firto ma natto ha laaɓa ene tawtora noon ene tawtora cérémonie o noon walla mbiyen meeting o hono Diop Amatijani kañum woni gardiɗo landa witeka FRID ko wayno kadi ko wayno maître Id Mohamed Mbarek kañum woni tedde liste national ko wayno e woɗɓe hono directeur campagne mabɓe kamɓe kala noon ɓeɗo ɓe limtuɗen e mabɓe ƴettude konngol kala mantat jarna kay haala neɗɗagal e darde e cuusal kanko kadiata Malika Diallo nde directeur campagne hono Youssouf Mohamed Issa nde ƴetti konngol kañum ne o wi wonde yimɓeɓe yo daro kay yimɓeɓe yo dar oɗo public arɓe nottade ganda kay ko ɗum ɗo woni Mauritanie saabu leƴƴi kala ene jiito hen koye mumen hano hannirta ni o holliri noon nde population kadi saɗato sarede e feccede e sendede hono no systéme o waɗiri oɗo saaha joni ɓe poti ko salade kamɓe kala ɓe gonna neɗɗo goto habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Mohamed Wula Bilali kañum woni hoore jagoɗo leydi Mauritanie o waɗino jillu makko e nder yoga e région ngaji e nder leydi Mauritanie e mbadi dawrugol to elego noon lamorgo région de Brakna o jodima toon batu noon e ardiɓe landa insaf landa lamuka o erima noon o jeetini kadi ɓen jeenoɓe e landa insaf ɗaminnoɓe kay ma cuɓe mbaɗe candidat woni biriji e sumgoji municipal walla législative walla régional walla tijjaɗi ñande sappo e tati lewru mai 2023 no gonɗi ɗum ɓe keɓani noon ɓe keɓani kay gembede gedduɓe keɓani gebbe noon holli hewɓe ɓe geddi ɓe hen kay jeehi dow landaji goɗɗi goni candidat ji dow landaji goɗɗi ɓe hen kadi jeehi waɗude soutenir woni tigui addude ballal men faade e candidat ji taw ko landaji goɗɗi o holliri noon ɗeɗon gueɗe ko gueɗe ɗe fotani wonde o waɗi erago noon faade ɓen taw ko jeenoɓe lande he mo era ɗumen nde gartata ko ɓuuri yawte e yeccede beele ko wiyete repentir garta e landa ka mbawa hedde caggal ɗiɗon biriji cuɓaɗi kay taw ko landa ka suuɓi ɗumen kamɓe kala ɓe gona caggal mumen moni foof fada hande saaha mum yonti kala o waɗi erago noon faade ɓen ɓe mbawa tigui wattude marche arriére ɓe mbawa ruttade e landa ka ɗum noon guila kay guila nimsa mabɓe arandeɓe o holliri nalno landa ka yo darono dole mumen ponno haɓe mbawa hebde kay député ji yonɗi no fewi ɓe ɓewa tigui ɓurde hewde siége uji e nder suudu sarɗiji beele kay eɓe mbawa newnande miijo e projet ji hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani e jogani ko fati e yidde ƴellidde leydi Mauritanie ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar senumi to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen sum ko wuuro tawatengo e nder falde ko wuuro tawatengo e nder département mo Foundiougne ko tan e nder falde Fadiga ko tan musɗo waɗi toon ko suka élève waɗano 3e année collège e biyetenoɗo CTFI ko kañuma fiya laaɓi e saaha kay haare hakkude sukaɓe wuuro witengo Thiaré e sukaɓe wuuro witengo Dorongo ɗum noon wanno hande nde wonno ko ñande alarba ɓennuɗo suka baraɗo o noon ena suka barɗo hoore o noon barɗo mo o noon en keɓani andude inde mum ko biyeteɗo Cheikh Yobba Diop kañum woni inspecteur de l'académie
académie de Fatick ko kañuma ɓayini oɗon habaru ha joni ko leydi leydi Sénégal keddoɗen leydi Sénégal ɓoyata ummono limgol ɓesguji leydi mum ɓesguji leydi muɗum woni tigui recensement général de la population de l'habitat de l'agriculture et de l'élevage on recensement noon ko duuɓi sappo kala duuɓi sappo ene foti hesɗitinede e nder leydi he leydi Sénégal noon wayri tigui wadde recensement muɗum hono recensement baɗo ni leydi Sénégal wayri ɗum gila 2013 hollirama noon ko ñaale aset jeegom lewru duujal gonɗen ɗum ko nden tigui caravane de sensibilisation woni kay ko fate famminde yimɓeɓe oɗon recensement ɗaminiɗo ummede ma on caravane ummine tawi kadi ko Mamadou Talla kañum woni ministre des collectivités territoriales e wondude son excellence monsieur Jean-Marc Pisani kañum woni ambassadeur joɗaniɗo union européenne e nder leydi Sénégal ko kañumen ummonto kañumen mbaɗata ona caravane ɓe kolliri noon ko fedde union européenne kañum tigui finance programme bindidigol ngol on programme noon ɓe inniri ɗum tigui ko programme nekkal caravane o noon mbiɗen caravane o noon fuɗɗorto noon caravane o noon oɗon caravane o noon ko fuɗɗade koye yimɓe kay dendagal ɓesgu ngu kala waɗa recensement muɗum hano hannirtini sabu kala neɗɗo nde jibina ne foti winditede jaltuɗo aduna kadi ene foti andede CNE ko kaccatala woni centre national d' état civil ɓe kolliri tigui eɓe jogui caɗele on fannu eɓe jogui hen caɗele kewɗe no fewi andude ɓe population no yarata saabu kay ɓe kolliri hewɓe jibinteɓe e mayoɓe kala ɓe kewani waɗede déclaré ɓe kolliri tigui oɗo saaha joni 72 woni capanɗe jeeɗiɗi piccal jeeɗiɗi taw ko mariage uji mbaɗoji e nder leydi Sénégal kamɓe catal ngal ɓe tindata ɗum ko noon kadi ɓe kolliri ko noon kadi fodde kay 16,6% woni sappo e jeegom piccal jeegom % e jibinteɓe binditta ko mbattake déclaré ko noon kadi e nder mayoɓe kala temedere hen capanɗe jeegom e joyyi piccal ɗiɗi hewani tigui waɗede déclaré eteɗeɗo gueɗe kala ɓeɗo jibinteɓe e ɓena yaltuɓe aduna e waɗoɓe dewle kala ene foti winditede kadi ko nden tigui ɓesguɓe mbawa tigui andude hono population leydi ndi to yarata recensement o noon ene heewi recensement ene heewi nafoore no fewi ko ɗum eɗena mbiya tan bandiraɓe men nde tinnoto no fewi mbawa winditade hano hannirta ni kadi kala halpular moɓe gaari kay yo wi tan ko halpular kala halpular wi soɓe namdimo ko woni yo wi tan ko pullo wasa wiide komi peul walla komi tukkuleur walla komi samba walla komi nanga yo wi tan joomum ko peul ko pullo haala ɗon ko ɗum woni koɓe namdoto e kala saaha eɗen mbiya tan yimɓeɓe yo tinno mbatta hakkillaji men no fewi yoɗon recensement moni kala darono darde mum fonno ha wawa winditade saabu winditade nde ko hunde hebde fayida no fewi wonande guure men e wonande région ngaji men e wonande diwanuji men kala ɗum noon yimɓe mbattata hakkillaji no fewi darno kadi kayitaji kala jibinaɗo yo tinno yo jinnaɓe mum daro ha jomum wawi hebde kayit mum kayida jibinande so yonti hebde carte mum d' identité fewna carte mum d' identité so yonti kadi wadde passeport waɗa fewna passeport mum waɗa e poste mum walla waɗa e wakkande mum saabu haaju ne wawi feradema e kala saaha tawane sohli ɗiɗon kayitaji ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Ousmane Sonko ko waɗay ko Ousmane Sonko ko mbaɗaɗo convoqué woni tigui ko noddaɗo ko faari ñande 6 lewru mai gonɗen ɗum ñawore taw ko ñawore nodditade hakkude makko e maître Mambay ko fati noon eɗen nogas jeenaya milliard gonɗe luural hakkude mabɓe ko on ñalawma noon on ñalawma tigui ñande 6 nde Ousmane Sonko ne ko on ñalawma waɗi erango faade e conseil municipal muma taw ko si jonde batu session ordinaire e nder mairie de Ziguinchor mairie ndi o addi e oɗo saaha joni kadi ndena jonde waɗata ko sanga 9h30 beele noon ko Ousmane Sonko beele kay ko Ousmane Sonko tan ko kañuma wela suɓade oɗon ñalawma sabu beele ne hawra e ñalawma ñawore makko beele ɗum jiiɓo
walla ala ko coïncidence ko wawi wonde hen kala ma en gandu habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Macky Sall horejo gendi ndi ƴetti lana mum ndi woka aljuma hande joyi lewru duujal o yaɓeni Londres to Royaume-Uni nayimo toon noon ko notiyade bismago woni invitation tawtoriyede ko fati couronnement woni tigui ƴendi tigui ko fati tigui ko fati e pulgol roi biteɗo Charles III taw ko roi mo Royaume-Uni couronnement makko noon on cérémonie ko aseta janggo jeegoma lewru duujal ɗum waɗata Macky Sall noon koye invité ji tigui bismaɓe ko hen jeeya oɗo invitation noon saabu wona hoorejo leydi kala wawi invité de cérémonie ji baɗɗi ha tinti e leyɗele Afrique ɗum noon en tengtin tan wonde kay teddungal ɓe jogui e Macky Sall en tengtina kadi cehlagal moƴƴal gongal hakkude leyɗeɗe ɗiɗi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeeyen ha to Médina Gounass jaɓɓoɗen musidɗo men correspondant men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Ahmad Tidiane Kebe jiɗɗo Senelec e diwan Casamance e Sénégal oriental o yillimo ɗo e Madina Gounass oɗo talata jawtuɗo gam sifodirde e Dakar Média gam gollodiral beele ene wallita to banggue Kumpital ɗin coupiraji courant Cheikh Ahmad Tidiane Kebe. e hande e Dakar Média min gari ko wadde noué partenariat Dakar Média tawa kañum jogui kala ko fati e Kumpital diwan gonɗo ga o kala tan gonɗa ne joli to Sénélec ma woni ko coupure jogoɗo wadde min dewɗo Dakar Média ɗum haala ka taw ko haala labtuko kini coupiraji ɗi ene kewi oɗo diwan kono noon e wiide makko eɓe keblano safruɗen caɗele joni ardemi ga pour liggade ɗum ko ƴewde no ga kadi no fewirta min mbaɗi visite min jii nokku o min gandi ne waɗi probléme aji mawɗi eyyi sa ƴeewi ko adi foof fedde Cap Skirring to ligguey ne foti waɗede toon e wonno min ndesda ko tugui Cap Skirring tan ha Gouloumbou diwan foof noon ne waɗi hen tan ɗo gonɗa ɗon ligguey foti ɓurde yarude gaga Madina Gounass ga e Vélingara min jii wonde probléme mawɗo o ko probléme tension baisse de tension ngaji ɗi ne poori ne famɗi no sanne hen sahaji climat ji mbawata huɓɓude hen sahaji courant o lernata lampaji ɗi hen sahaji kadi coupure aji ɗi kadi ne deggodiri ɗum foof noon famama kadi andama kadi no gollirte hen ardiɓe Dakar Média kolleti weltanon mawde e jillu makko ɗo e Madina Gounass ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema. Amadou Samba Lo Seydi Kebe en calmini dendagal Dakar FM kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar so noon mima to Madina Gounass waɗɗani Ziguinchor jaɓɓoɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dendagal hetto e weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeheten ko to e Sédhiou eɗen gandi produit darkas ina wayno campagne o udditi ina wayno selte forêt kamɓe de goni sodoɓe toon holɗum darkas ɓe kolliti rawane de ɓe coodi fodde milliard uji nogas darkas sodama heddi noon darkas ina hedde juuɗe mabɓe kamɓe Sédhiounaɓe ɓe kolliti ina heewi oɗo darkasa kadi ari ha joni ɓe jiyani kiliyaneɓe ɓe namdima ɓe noon ɓe mbiɓe produit o no yaranno ni e caggal leyɗele ɓen ina wayno ina uste coodgol no feewi yoɓe gandu hikka kadi hakkude Russie e Ukraine haare wande nde yoɓe jaaru hen seesa ina wayno joni kilo darkas ɗo ko 60 rawane ɓe conno ko 120. so en garti ɗo e foire gonɗo e Casamance baɗoɗo e rond-point garage kamɓe de ɓe kolliti foire o udditi kono ɓe jiyani kiliyaneɓe ina wayno fereji ina keewi e mabɓe koɓe joɓata durwaji kono ha joni hay goto arani ina sooda ɓe kolliti ɗum eɓe gonde caɗele eɗen gandi kamɓe sukaɓe Casamance ɓe joɗima ɗo e SEDEF ɓe kolliti kamɓe jeunesse o joni yoɓe jooɗo ɓe kalda ɓe gandodira ɓe ƴeewa ko ina nawra région mabɓe o yeeso ɓuuri ceerudal hakkude mabɓe ngal ɓe mbasa yaade e politicien ji ko jahata ko ɓe ganda holɗum neɗɗago mabɓe ɓe ganda noɓe mbawi wonirde e gardugol Ahmad Bamba Dieng ina wayno ɓe mbaɗi balɗe ɗiɗi eɓe joɗodi toon so en ummima ɗon jehen to e holɗum jibelor eɗen gandi agriculture de nan toon ɓe kolliti ina wayno ɓe mbaɗi hectare uji holɗum 52 hectares ɗum noon eɓe jangguina toon sukaɓe ɓe ko fewte batte mecce ndema eno remrete e fof ɗum noon ɓe kolliti ɗum ɗon ina wayno sukaɓe ɓe notima keeɓi hen diplôme aji mumen hanki goto fof tottama diplôme mum ko fewte batte ndema
Pastef naɓe wonɓe ɗo yimɓe Ousmane Sonko kamɓe ɗe ɓe kolliti hankanti gasi ha laaɓi ɓe koɓe muñño ko natti fodde duuɓi ɗiɗi kanko uɗo Ousmane Sonko passeport makko ne jagga ina wiya o yahata caggal leydi ko yeehi joni Gambi ko kanko teyi kamɓe jamirimo yo ya Gambi ina wayno duuɓi ɗiɗi timmi yoɓe totton passeport makko ko ɓuuri yawde yaccade ɗo wela fo o yaaha wona eɓe jaaha eɓe tongamo ɗon taw ala e luwa ɗum noon so tawi ɓe jiiɗi ko jaam yoɓe tottu oɗo passeport so tawi kadi ɓe jiiɗi ko jamal yoɓe kalanɓe kamɓe eɓe gandi tan ɗo ɓe mbawi hebde passeport mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade weltare TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko Mbotto kabruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkondirde e Ghalii Abou Bah yallah to walde jaam. Allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena hono ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ministre d'état kañum kadi woni porte parole de gouvernement woni jagogal kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccirgol laamu joguiɗo konngol laamu hono colonel Abdoulaye Maïga o ɓayini ñalawma hande o ɗiɗo datuji hollirde ko fati kay e memtugol tugnorgal leydi ndi woni référendum o holliri noon o holliri udditgol Roma Diadé ko fati référendum o ko ñande ɗiɗi lewru juin darto ndu 2023 so tawi noon ko ñalawma cuɓaɗo suggoji référendum woni memtade tugnorgal leydi ndi ñande hen wonata ko ñande 17 lewru juin darto ndu 2023 o holliri noon wonde ko militaire uji kañumen ma mbat ko wiyete vote par anticipation woni kañum idito vodde saabu ɓen ko ñande 11 ko ñande hen kañumen jahata mbawa waɗude vote ji mumen hano hannirta ni saabu ko ɓena militaire uji pour jogade ndenka e kisala e ñalawma vote ji ɗi ko aljuma hande noon 5 lewru duujal ɓe ɓayyini oɗon kabaru walla mbiyen kabaru o sakti ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeena to Bandiagara laamu leydi Mali ha tenti noon e gouverneur mo Bandiagara ɓe ciifi kayit on kayit noon ko hollirde kayya wonde caggal kayya laabi ɗiɗi caggal nde ɓe nangui laabi ɗiɗi werlaji camion ngaji ne dimdi taw ko motoji kewɗi no fewi taw ko motoji mawɗi faade e juuɗe seɓɓitiɓe tawateɓe nder leydi hen ɗum saabi noon e oɗo saaha gouverneur o siifi kayit on kayit ko hollude oɗo saaha joni ko interdit woni koko haɗa kala addude motoji walla yeyde motoji taw ko motoji mawɗi e nder Bandiagara e ko taari ɗum foof ɗum noon ko ɗo ha nouvel ordre foof noon koye mbaɗi haɓade kay e handade ɓen seɓɓitiɓe lo gadanomo ɓe nangguno taw ko motoji gonnoɗi e dow camion goto ɗum wonno ko ñande 27 lewru avril mayno ɗum ko camion dimdunoɗo fodde kene temedere pawɗi motoji ɗum rimduno wondude e guura kewko no fewi ɓe nanguno ɗum ko dawol dow lawol hakkude mofti faade koro lo ɗiɗaɓo o noon ɓe teɓino ko jamma ɗiɗi ñande jamma ɗiɗi mais woni lewru gonɗen duujala gonɗe ɗo ko camion ngaji ɗiɗi ɓe nanguno dimdude kene qime ha temedde ɗiɗi moto taw ko kesipul gonɗi e nder carton ngaji men ɗi cuwata o montede taw foof fano koye seɓɓitiɓe ɗi noon teɓano koye nder falde ñamfuki koye falde ñamfuki ko ɗon woni to ɗi teɓano to rewo leydi ndi motoji ɗi noon pano koye seɓɓitiɓe dilloɓe e nder falde gawo ko ɗum addani noon e oɗo saaha joni laamu ngu gouverneur wadde kay ko wiyete interdisde addude e jeygol motoji taw ko motoji mawɗi ɗi e nder falde Bandiagara kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar ko leydi Burkina Faso ko toon uddirten kabaruji men capitaine Ibrahima Traoré o yalte deƴƴere makko ko fati kay e wargoji taw ko wargoji baɗanoɗi e civil en to wuuro wiyetego Karma guila ñande 20 lewru avril maydu ndu alkamisa hanki jamma o yalti tigui o waɗi haalande makko e télévision nationale leydi ndi wondude télé privé biteɗo canal 3 o haali noon ko juuti o ya ñima kay ko fati e sécurité e leydi ndi o arti kadi e wargo warnugo taw ko civil en warnu ko to Karama eno wiiri fodde ha fodde 150 civil hawasino hen pittali men hewɓe noon joofi peɗeli ko ɓen dadiɓe leydi ndi o holliri noon kanko oɗo saaha joni ala ko wawi haalde kay wonde ko ɓe mbaɗi ɗum walla ala ko ɓe so wona taw kay ɓaade kay enquête koko uddita ha enquête o gasa ha laaɓa ko nden tigui o weeli haalde o waɗi erango noon faade yimɓeɓe ne mbattata hakkillaji men no fewi nden to kadi moni foof wiide ne ñawirno hakkille mum adi ne taaƴa ene dotta ene waɗa ɗum e nder réseaux sociaux ji walla ne waɗa ɗum e nder jayndeli ɗum noon ene adda fitinaji musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerre ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawtaye ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abou Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Issa Keɓe tawi noon koto Madina Gounass ko Amadou Samba Lo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.